Suratu Shams Surawol 94 ha Qur'anu. Ayaje magol 15. Inde magol ho'ama ibgoe aya arande ha. Ngol ɗo tabitina andutina e ma bo rusɓare ɗum faggo nafsu cenigu ma bo nafsu coɓngu. Ngol waddi qissa samudanko en e wattam maɓɓe nde ɓe ngeddinu laaɗo Allah ko tawi ɓe. Suratu Shams. Ash-Shams nange. Be inde Allah enɗowo kinnotoɗo. E nange e balte maage e lewru nde tawe tokkake nge e nyaloma nde tawe wangini ɗum e jemma nde tawe ɗo mawo ɗum e asama e ko mahika e leddi e ko weƴƴitindi e nafsu e ko fondi ngu nden o longini ngu milaki maagu e kulol maagu mo seni ngu haqiqa o tinake e mo wirni ngu haqiqa o rusɓake. Samudanko en pewniri be ƴaggare maɓɓe nde ɓurɗo ngabtaraku maɓɓe o ummi. Nden nulaaɗo Allah wiiɓe naagawa Allah e njaram maaga. Nden ɓe pewni mo nden ɓe codinga. Nden jawmiɓe ombi dow maɓɓe ngam junuba maɓɓe nden o fondi ɗum e o hulata wattam majum. Mawo sudda longini famni ko luuti andineki milaki firlitaki tinake heɓi yeleteɗum rusɓake harminama hinnaye ngabtaraku hebbingo sababuji yangada e sharru naaqawa ngeeloba ndewa ombi omdi